Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dani huccidde mon oɗo subaka talata hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejitake e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗo goro so wawa holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique foof ɗum noon subaka fof ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma banimba debbo pullo debbo mo dar halayɓe mi salminimo mi salmitimama en calmini dendagal yiiɓiyankoɓe men wonɓe e nder dunde baba adama nde fiɓɓe aadi tono fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi on aadi Aissata ne wayno bandiraɓe piptani hay saaha goto wadde ko jettoro mawɗo joguiɗen fewde mabɓe caggal nde ɓe cuuɓi Pindi TV gam humpitade woto on ɗon woto nden hoolare en tout cas bon law wideɓe honno goɗen wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande ine jeeya ko ɓuuri tengtude robino men jayndeji ko adi kala ko konngudi Barthélémy Dias iɗi jaaji e nder jayndeji leydi Sénégal kono kadi ina tawe hen jabtowuji e wonɓe landa APR fewde Abdoulaye Bathily goɗɗum ɗum ko tawete hen ne wayno ko nanggal gueɗe huɗoɗaynoko walla mbiyen cocaïne ɗiyen toɓɓe certuɗe goni hande ko jandi leydi Sénégal pinin dawri oɗo subaka Aissata jeyde quotidien le quotidien udditidama ko noon nden ɗon ari ko e namde ɗe o namda faade e sumgoji local kono kadi e fewde opposition leydi Sénégal ɓe mbitan de ko Barthélémy Dias wokkiti piyanɗe konnguɗi fewde e ganduɗa ko woni opposition kono kadi e laamu leydi Sénégal ko adi kala o wiide ko yiyata yeeso makko ɗo ko ɗum ɗon ene wayno wona opposition ɗum ɗon mo famno ɗum e nder nden jayde kono kadi o wattindi ko wiide hay hunde de ko ine haɗamo wonde candidat e ko witte gardigu mairie de Dakar en ko ngudi jaaji ne tawe hello jeenay nde jandi quotidien le quotidien Vox Populi ko addi nden ko hen arti o arti ko yuti koye banggue hono retraité ko wiite ko hono taxe communal kono kadi ko yuti ko e on ɗon découpage administratif e ko yutte local kanko Barthélémy Dias ha hande omo kay yaño e nder nden jande Vox Populi ɓe mbitan de ko kanko Barthélémy Dias o loowi pouvoir kono kadi o yerbini opposition kono kadi o ƴangi hono communauté lebu ɗo e Dakar so wiide makko noon ne wayno de hay sinno tawi ɓe jiiɗi ɓe pinditina hono on ɗon cour de compte ala de ko wawi haddemo joni joni o wonde e hono candidat mairie wuuro lamorgo ngo Dakar so tawi kay yanti e ballal Allah caggal muɗum noon o wi ko meeɗano kay ha joni e miijade hay saaha goto ko yiide maw leydi ndi ina tello ina sora e less caniveau ji hani ki ina yiiɗa jaggude ko ganduɗa ko woni waɗoɓe dowrugol ɗin ko gonɗi makko jaaji ne tawe hello tati nde jayde Vox Populi jayde las rewi hen nden ɗon ne arti e titre goɗɗo e subaka hande o ɗum ko caggal nde professeur Abdoulaye Bathily yaltuno e ko yetti ɗeɗo balɗe gam jopade laamu leydi Sénégal e wiide de leydi Sénégal fayi ko e kawoɓe mbiyete ko yimɓe APR ha tengti Abdoulaye Diouf Sarr wonde muɗum jabtimomo Abdoulaye Diouf Sarr noon holliti wonde de yiiri ɗum tan ɗin konngudi ne wayno ko konngudi irresponsable manam neɗɗo mo wona kellifaɗo fewde mo ganduɗa ko Abdoulaye Bathily kono kadi neɗɗo jeeware ko yewti ko e dengal dawrugol so wiide makko noon kanko Abdoulaye Diouf Sarr ne wayno ɗin konngudi jowiti ko e wasdemo wadde ko wiite ko hono ko ha joni mbiyen dolde defet makko mbo hebno ko yewti e gardigo commission union africaine ɗo e dumunaji jawtuɗi Abdou Mbow kañumne kadi webtinani mo ganduɗa o ko Abdoulaye Bathily holliti wonde de ɗinon konngudi bettanima ɗin konngudi jaaji kalen tawe hello jeeɗiɗi nden jayde las quotidien jayde Futur Média l'Observateur nden ne arti hen raɓɓikinade nde wiide ko Macky Bathily o saaha nde yen paam ko ɗum yurnito ha joni hara nde ganduɗa nde kay walla mbiyen ko wasde yiɗodirde walla ni wasde famdire to banggue dawrugol hay sinno tawi Abdoulaye Bathily ko manam ko neɗɗo gandiranoɗo feññikinade guila adana kono tan di ɗum ɗo foof rewɗa ɗon noɓe mbiri ene wayno ha joni ko wasdemo arde e gardigo commission union africaine ha tigi noon o yiiri ɗum kay ko leydi Sénégal e gardigo Macky Sall yiɗani tigui walliddemo e on ɗon fanode ko ngudi jaaji ne tawe hello tati nden jayde l'Observateur jayde enquête coloski nden ari e ko yutti ko yutti ha joni e jonde nde ganduɗa o saaha ineno jooɗa toon to leydi France gam ha joni etade yaafade leyɗe nde ganduɗa ɗe ko pambare dole to banggue ñamale mumen ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko leydi Sénégal ɗe ha hande inena kay yaɓɓiɗo yaɓɓunoɗo kono ɗum ko biteɗo hono Mignane Diouf on ɗon de holliti wonde oɗo saaha hande no yiiri ɗum ni tan ene wayno ko hay leydi gotiri Afrique naaɓe wawa joni joni o ne wayno salade e ko yutti ko e on ɗon annulation to banggue dette kono kadi o wimo faadi ko yutti publication FMI ko fate banggue ɗe leyɗe ɗe ganduɗa ɗe ko caliɗo on ɗon fannu El Hadj Mansour Sembe on ɗon ko économiste holliti wonde leydi Benin kañum ina kay yaadani ko yutti ko fate banggue hono jafugol ñamale Afrique saabu ɓe mbi so tawi ɗum noon laatima ne wayno Afrique
afrique jeeta hoore muɗum to banggue faggudu ha tengti politique muɗum to banggue budgétaire jayde rewmi quotidien nden ɗon ari e natal ganduɗa ngal kay koko yewti e ɓooɗe ɗe ganduɗa somi muɗum ko cocaine yidde wiide de ene wayni ko toon to aéroport international Blaise Diagne Mo Dias ko caverdien goto kañum de jagga manam ɓiɗɗo cavernajo kañum jagguiɗa ko tolni 49 ɓoɗɗe ganduɗa ɗe kay ko cocaine tawi ɗum noon kala Aissata o somi ɗum walla mbiyen o nanno ɗum ko e nder reedu makko jeyde témoin nden ɗon ari eko yewti e faux médicament woni poɗɗe ganduɗa ɗe kay ko poɗɗe kaɗaɗe nadde ɗo e nder dunde afrique ɓe koltide wonde ko leydi Gambie oɗo saha hannde woni ko wiyete ko hono plaque tournante manam tan kono ko mo ganduɗa wonti wero ɗen ɗon poɗɗe ɗe moƴƴani ɓe kolti wonde ɗi ko ngakki jonte ɗiɗi ko ɓatti hono hono million ngaji ɗiɗi milliard uji ɗiɗi e copraje CFA woni ko jagga tawi ɗum noon koko yewti eɗen ɗon poɗɗe ɗe moƴƴani on tuma noon ɓe mbiyde ko on ɗon nokku hannde o woni nokku wero poɗɗe ɗe moƴƴani eko yewti diwan afrique banggue hirnangue ɗin konngol jajine tawi hello tati nden jayde le témoin jayde stade coftal ɓalli uddata dama ko natal Edouard Mendy wondude e mo ganduɗa ko biteɗo hono biteɗo Jimmy Vardy yidde wiide de ko match hakkude Leicester City walla mbiyen hakkude Chelsea e Leicester City ɗum ko hande tiguero talata ɓe kolti wonde noon ko Mendy de e wondi muɗum jiiɗi ko yoftade kono kadi ɓe mbawa heptude on ɗon 3e place qualificative ko yewti e Ligue des champions européenne ko yewti toon to leydi Angleterre ɗum noon ɓe mbi nan ganduɗa ko hande ɓe ganduɗa ko Mendy e Thomas Tuchel wondi muɗum kay ina keeɓi gam fiide hono Leicester City caggal nde ɓen pooliɓe finale FA Cup e ko yewti e balɗe ɓennuɗo ɗe kono ɗum koɓe garti e jour uji tati ɗi ganduɗa hande o ina kay mbaɗa gueɗe matinde toon to leydi Turquie ɓen ko Sénégal naɓe kolliti wonde ko tolni 71 but woni koɓe marqué oɗo saison ɓen goni ma Biram Diouf e wonde Alassane Ndaw kam e Chérif Ndiaye ɓen ɗon de mbaɗi hono ko Brésil naɓe mbaɗani toon to leydi Turquie kono ɗum kone tawe hen Cristiano Ronaldo namdaɗo hol jogorɗo wonde futur meilleur joueur au monde e ko fay arde ɓe mbi tan de ko hakkude mo ganduɗa ko Erling Haaland e biteɗo hono Kylian Mbappé kanko Ronaldo noon o waɗi choix makko ɓe mbi ɗin ko nguri jajine tawi hello jeenayyi e nde jayde e stade quotidien nde wayno ko ɗum ɗo woni ko uddi ko tongi kelle gadane o subaka Aissata noon tigui Amadou Moussa idditen eɓɓore wonde woni banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon Amadou Moussa hande yeehi ko to diwan mo Kaolack saabu ɗeɗo balɗe foof won cukalel dewel ina yiiletano so ƴewtidama e réseaux sociaux ji ɗi ha foof photoje makko ine carano hen gam tan jiiɗomo foof mataw noon ndeysan no ɓe jiirimo ni wona ko ganduɗa ine weele ɓerde saabu ɓe jiimo komo waasi fittadu makko e galle mo ganduɗa ko galle mo hoɗaka walla mbiyen tawa galle mo parani taw ɗum ɗon noon tawa ko juɗɗe ina haɓɓa hunukone ina haɓɓa woni ko ganduɗa e tawi ɗo joni police nani udditi hen enquête kanko noon koro nani e hôpital régional mo Louga Amadou Moussa hawnima saabu hewɓe hande nane mbiye jiyaka majji ɓe mbiye ɗum ɗo tawa warama ko ɓooyi ko ɓuuri hen musde noon aɗa andi neɗɗo so ummima e galle yeehi hay goto ñagota ko Allah yiide ɗum ina wasi fittande muɗum hay goto hakkille mum wonta yiilade e ko taari ɗum ko beele ko baraɗo walla ɗum ɗo goto fof wiyata tan koko jaaɗo mataw mo artu surtout Aissata onon suku debbo ganduɗa ko duuɓi nogas e jeeɗiɗi woni kellifaɗo déjà wonno yaltirta yaha tan yimɓe mbiyata ko waɗi ni walla taw ko neɗɗo gonoɗo waɗe ko nandi hen kono kadi tawede juuɗe ne kabba caggal guite ina mbaɗa sira mumel manda saɗa andi ko firti ɗum en tout cas guite kabɓade donc noon ko hunde ganduɗa nde vraiment ina hamni no fewi kono kadi ene metti o saha hande noon andama kam déjà on ko baraɗo haysen tawi hono autopsie o a sowa taw ha joni yaltude kono kam yiide sifa no leɗori ni omo maayi firti ko maayɗo walla bartiɗo kam mataw haɓɓata juuɗe muɗum caggal kono kadi watta hoore muɗum hono mumel sirade no mbiɗen ni no woni hen mbirata donc noon ko hunde ganduɗa nde vraiment addi jiibor no fewi e kulhuli suka debbo mo duuɓi nogas jeeɗiɗi no mbimi ni wonti kellifaɗo wona suka hande o donc noon so tawi gueɗe baɗi ni hen ene mbaɗa tan kala e saaha ene adda kulhuli kono jiɗɗen wiide ko yoga e guure e jii guure mawɗe hande to banggue ndenka ina hen yiya ko wayno Dakar Thiès Saint-Louis guure goɗɗe ganduɗa hande ene mbaɗa installation to banggue caméra surveillance Aissata ɗum ɗon noon
ɓe sikki waɗirno ko punde ɗum ɗo so tawi neɗɗo o majji taw ene yiite e nder 24 heures saɓen jii leyɗele kewɗe hannde ɗe nden ko munen sembiɗe so tawi neɗɗo majji ene wawi yiitede nder balɗe ɗiɗi so heewi e on tuma noon so tawi balɗe ɗiɗi hankkadine yimɓe miijoye goɗɗum kono noon hannde o neɗɗo majji ko tolni hannde e yontere eko fawi tawi jinnaɓe mum koreji mum ganda holto rewi noon firti ko ndenka ka vraiment ene manque te eɗen gandi leydi men Sénégal hannde en jeeya leyɗele ɗe ganduɗa ɓurde hewde to banggue wargoji baɗi ni ko wiyete gueɗe criminel gueɗe criminalité jaafa noon donc noon alay saago laamu ngu vraiment tekkinen ndenka ka waɗa renforcé ko yetti koye surveillance on ɗon beele honde gueɗe baɗi ni vraiment ina gummoɗo e leydi men Sénégal noon tigi Amadou Moussa kono kadi namdal ngal woni beele caméra de surveillance uji walla nden kaka ɗon yettima ɗo foti yettade ɗo foof saabu won banggueji ganduɗa hande ina cuuɗi cuuɗogol toon hande ko wayno banditisme wat boniyankoɓe on banggue ɓuuri hewde ko way noon ƴewtintake toon te mataw so wonino toon gueɗe kewɗe hande ma usto te Amadou won banggal gongal kadi ko wiyete ko saaha foof ko wiyete police o il faut waɗe renforcé e ko way noon ɓe ballite liggotoɓe ɓe ganduɗa yete mataw soɓe cohli ko won gueɗe ma tawa ma dañe kono noon insécurité wawa wirtade ɗo Amadou Moussa saabu yete ɓiɗɗo debbo hande mo juuɗe mum kabɓa guite mum kabɓa Amadou Moussa nanne e galle mo ganduɗa hoɗaka Allah andi beele ko keɓaɗo ha gayni wara ko Allah tan andi koko ganduɗa yete muusi o mayri mayde musne machallah koko ganduɗa yete hande ine muuse ɓerde te ko mbiɗa ko sécurité o il faut ɓeydite e nder leydi ndi ƴewtade nde e kadi rende yimɓeɓe saabu yete nden ko yimɓeɓe hande fawi koye junggo ardiɓe leydi ndi ko kamɓe foti hande rende yimɓeɓe kamɓe foti dandude yimɓeɓe eko heewi kono noon so tawi ɗum ɗon dañaka tan kulhuli hewat Amadou hande hay saɗa nela ɓiye walla so ɓiye yeehi ɓooyi waɗi 20 minutes de retard tan hankkadi joɗɗa koye ɓoccode hankkadi hakkille ma wonta deƴƴe woni Dakar woni région ji woni banggue goɗɗo e goɗɗo insécurité nani e nder leydi ndi duumi bande yagal nani ɓuura hewde a ƴewat tani ko kewi ɗo hecci hanki ko woni yete manifestation ji ɗi ƴewno bandiji natiri hen keeli ha naate e nder galleji yimɓe Amadou Moussa ni pugga yimɓe ne dajjita dame enen naata koko ganduɗa ko insécurité podɗo daranede no fewi ɗum waɗi Aissata alay saago no mbiɗani c'est vrai won installation ngaji jettaki yogo e diwnoji ko eɗen gandi kam kala capital régional ko wayno Louga déjà eɗen cikki eɗen ɗamini en tout cas en jahan toon ko eɗen paami kam vraiment ko wayno caméra ji surveillance uji ɗi mbaɗama e won en nokkuji heddi noon ko wadde ɗi manam ko ƴewde beele aɗa mbaɗa golle majji ko ɗon woni probléme o saabu kewɗen yiɗɗo so tawi caméra surveillance ina hutore tar ko manifestation ngaji mbaɗi walla e nder stat uji ɗi woodi ko bonna hen e on tuma laamu ngu ƴewde waɗa visionné on ɗon image kono mbiɗa sikki ɓaade woni installation ngaji mbaɗama ko copreji mbaɗa hen waɗira ko punde nden ko ɓesguji ɗi kala e saaha so gueɗe mbayini enen moƴƴi vraiment ɓe jurnito e ɗin caméra ji surveillance uji ɓe mbawa wiide image uji ɗi holto on rewno holto wayri yiyeede e holɓe wondi e on tuma jomumen mbaɗa identifié kono so tawi wonde ko ni tan koko darna tan ko wonti comme ça statut donc mbiɗa sikki nafoore muɗum heewani no fewi kadi e banggue goɗɗo alay saago ɓesguji ɗi moni foof jogo responsabilité hoore mum woni jogade nde noon ko rentade jertade e hulde wona mo jiiɗa foof wima jehen ɗo walla ɗoftam ɗo walla sabba naggam o tan manam gonɗina hoore mum te eɗen gandi enen Sénégal ɗum ɗon ko wonde gandade ene mantini ɗo henna hay goto jertotako hay goto hulta hay goto rentotako sa yi neɗɗo hay sa meeɗa yiidemo won komo wanma walla won komo holluma walla won komo haalanma tan kewɗa ko rewde e makko kaltornawma vraiment aɗan sukki e makko ha tengti noon rentade e réseaux sociaux kawra jomum to banggue réseaux sociaux joni on dokkodiro rendez vous banggue restaurant goto walla banggue hôtel goto e on tuma e yolde hakkude a anda holko jomum fewjanma te a meeɗamo yiide so wona e to banggue photoje walla ko nandi hen donc ɗum ɗon foof Aissata ene wawi jibinde hono gueɗe baɗi ni wadde rentade nde yonti jertade nde yonti hulde nde kadi aussi ala ko bonnata Aissata wallahi Amadou Moussa haali ko waɗi fayida réseaux sociaux ji sukaɓe ndentoɗe réseaux sociaux ji ɗi saabu hande boneji kewɗi kewoji koye hen ummoto baɗowoma message yiyanima andama so wima mbiɗa yinma Amadou wona gonga haalanma ndentoɗe réseaux sociaux ji ɗi koye ɗi konngodi guddeten roɓindu jaydeli meɗen ko tuttude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Diaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗenno en banggal caméra o ko Amadou Touré wondude Samba